cas, ça m'étonne quoi, billahi. Sey dow waɗino goɗɗum, sey dow ko problème o ɗum ani mama hara waɗino mo auparavant. Yo tan ina ala ko ɗum ɗo. Min hay mi anndaa mo, ka ko anglais mi haalata fii ya faamu. Min numa j'ai des gens surprise wonannam. Min na fii goɗɗum. Surprise non honno? Surprise naari non, c'est comme si, kono non min nama, min tigiri non no surprise la. Fii on non, nda réaction mo wonnoɗa waɗde on anni ma. Ay, goɗɗo si on anndidira piiji goo alaa hakkunde men. Si ba on sa réaction ɗon, min mi yiyaa si ba ɗum. Mi weetike mo si no mi e ñaama da haali nayi ɗo fii piiwoy ɗumol. Eh, an kay, t'inquiète, détends-toi, min ni ma yaari on. A hoolaaki non? Min mi yiyaani mo an hannde. Ko fayno ko. Ɗum kadi problème on fof, problème on fof ko ɓullan kadi tuusude ko tawata ko yeeso papa on waɗi kadi. Mais papa kamɓe fus ɓe yiyaali nde. Wan ɗum woni insinude piiji ko alaa fus. Na nda woni. Insinue des choses qui ne sont même pas. Eh, ɗum ɗon waɗu e ma an tigi piiji ko wono toon, o taka ɗum an. Mais ɗum ɗon waɗi yeeso papa, a yii kamɓe tigi, min miɗo anndi ɗum ɗon, janngo, janngo ɓe lannditoto lan fii ɗum. Bien sûr, ɓe lannditoto lan fii ɗum ɗon. Non, min ɗum ɗon ɗumanike lan trop, parce que ɓayna senande ɗum ɗon maapini lan. Ɗum ko maapini na. Tawi woni mo waɗi ma goɗɗum haalanan ko. Parce que miɗo anndi mo woni. Mo hara, ndaari réaction no wonnoɗa waɗide non kadi. E si yeeso papa, ani makko kadi. S'il te plaît, so tawi mo waɗi ma goɗɗum haalan, dis-moi. Ala ɗum a Mi haalanino ma avant que mi rencontre. C'est juste ko surprise waɗi lan. Abdul, hannde ɗon e ñalle ka. Ɓay an aray tun woni, wona problème ji ma, a dogi a yehi. Dotti kay sa heɓi problème. Hannde noon kadi lan ko spécial du super. A faamude. En fait, anndi gonko ɓe kako. Yo Allah suɓano gorko kala ɓeyngu mum. Yo suɓanaade hoore ma, Allah suɓano ma. Kono faala ma yewtude ko c'est très clair. Mi waasa takkaade, mi waata suuɗude ɗum non, en fait, parce que no suuɗude lan ko ɓernde. Hannde si mi haalnaali ma goonga, mi haalnete fenaande. Et je pense, ko goonga kam ɓuran ma fenaande. A faamitima. E keɗɗaa ɗo hannde yurmeende naati hakkunde men, c'est vrai. En anndindiri kadi depuis fort longtemps. Hannde a jiɓotaako anndude min Abdoul je suis qui. Jiɓotaako anndude an ka hombo. Pour le temps ko feƴƴindinnen ko hannde hakke anndal malgré l'être humain no wetti anndude. Kono mi faala ma yewtude. E te si seulement ça te cause pas un problème au fait. Si ça te gêne pas. Moi, franchement, franchement, comme jooɗi ɗo, réellement, je vais terminer ma vie avec toi. Je veux que tu sois la maman de mes enfants en un mot. Est-ce que tu comprends? Et c'est tout ce que moi je désire, au fait. Aujourd'hui, moi, je te vois étant une femme très respectueuse et sage, au fait. Et responsable aussi. Donc, hannde, gorko kala no haani ƴettude sifa ma naɓa e suudu mum, au fait. Parce que gorko, sa faɗi ɓeyngu moƴƴo, haray a faɗi aduna ma. A faami. Donc, moi, c'est tout ce que moi j'ai besoin. J'ai tellement besoin de toi dans ma vie, au fait. Et je pense aussi, ce serait pas un problème de m'accepter comme ton époux. A faami, parce que accu hakke hannde yanndaade. Franchement, moi, je te veux en mariage, au fait. Hannde, fof ko mi wata ma miijanaade pour ɗum ɗon alaa, au fait. A faami. Alaa no fotanta lan. Ko leydi ɗo. Tu m'as consolé pendant les moments sombres pour moi, au fait. Pendant les moments très douloureux pour moi. C'est en ce moment dont toi, tu m'as consolé, au fait. Wallitiɗaa lan e piiji buy hannde, sa yii lan e situation ɗo. Moi, je peux dire c'est grâce à toi. Aujourd'hui, hannde mi yettii souriant, en fait. A faami? Oui, ça dépend de Dieu. Ko Allah waɗi, mais waɗi sago on e ma. Est-ce que tu comprends? Donc vraiment, moi, je vais t'épouser, au fait. Minen ko woɗa ko. Mais min ko ko haalɗa ɗum. Ɗo no satti hannde. Déjà ñan ɗum c'est impossible taw. Yon avant taw ko goreejo am taw fiyansinoɗa. Yerduɗon ɗon Allah mum yaali on jommini parce que muyɗe Allah ɗen ɗum ɗon woppata goɗɗo ala feere. A faami? E wondi ɗo mi consolima, c'est normal, c'est naturel, hay seeɗa goɗɗo goo ko ɗum kay mi waɗayno. Et puis kadi ko mi duwa waɗude mi waɗi. A faami? Mais c'est pas parce que a inni lan way a expliquani lan histoire ma on fof, mi anndi way naatan fuu ɗo. Min mi wata jaɓude ya jom ɗum ɗo. Là, je suis désolée, mi wata waɗde ɗum ɗo. En fait, ça, c'est pas impossible, en fait. C'est vrai, mi fiancike goreejo ma o. Mais elle ne veut pas de moi, elle. Tu vois, non? Donc, si woni hannde an, en fait, c'est que ko remuɗa ko wonɗa wawde. Moi, je veux dire, en fait. Lan anndi, mi ay si mi jaɓi ɗo, ɗa waawi inude. Ko sabu mbuuɗi ma ɗi mi jaɓi. Non, tu n'es pas cette personne. Je te connais maintenant. A faami? Donc, s'il te plaît, yeggitu difficulté ji wonɗi ko hoore ma, je t'en prie. Ɗum ɗon kara an ɓayna mi fenani nan Abdul. Ko goonga wi woolan, a faami? Si mi jaɓi ɗo kadi, janngo janngo, goreejo an, ɗa anndi mo wawi lan marande heno monano lan wayna jaka, tawi mariage mon ngol, lan anndi mo, mo mari problème. Lan anndi ko kanko wonno yiɗa o, mais mo wawi créer haala, waɗuno on fof woola, soi-disant, miɗo yiɗuno ma, ko ɗum waɗi, waɗiri ni, han mi bonni hakkunde mon, on peut dire tout. Y a pas de problème, je te comprends, en fait. Min ɗin haalaji ɗo mi yiɗa. Deuxième option mo merɗon e mum. Baabi an sonjiɗan, en fait. Fiyo mi jombo, fiyo mi jombo, mi naɓo jiwo mi wonda ɓe ɗon faala on quoi. Donc je veux que tu me sauves cette fois-ci encore ici. Tu fais pour l'amour de Dieu. Tu fais juste semblant d'être ma fiancée pendant 3 jours. C'est tout ce que je veux. Pendant juste 3 jours. Mi nani ko wiɗa kon, en fait, mi wata ma sembude. Mais accorde-moi juste 3 jours, en fait. Donne-moi 3 jours de fiançailles entre nous, je t'en prie. Mi heɓali hay gooto mo waɗa ɗum. Kumbo mi anndindiri mo à part toi, Tima. Je connais aucune fille à part toi. Donc, il faut que tu me l'acceptes, s'il te plaît. Mi jeejima juste pour 3 jours. 3 jours. 3 jours. Feƴƴata. Mo ella, ala anndi min a wonanta lan goɗɗum mi salanoma. Dieu merci. Problème alaa. Jooni, là, mais sakan noon dey, 3 jours on na yo feƴƴu fii Allah. Parce que mi yiɗaa hay ɗiɗo e tato. Annda ɗin ɗumaaji ɓe nannga e haalgol. Min mi yiɗaa haala. Ça commence demain. Donc demain, à partir de demain, mi aranto. Mais je vais te montrer mon papa. Est-ce que a faami? E wona tun min ɓaawo an, en fait. Tu fais juste le semblant. Ko heddi kon, tu me laisses faire, s'il te plaît. Ok. Problème alaa, comme ko semblant wiɗa, c'est pas grave. Y a pas de Walla si c'est le C'était ça le problème, en fait, parce que min ñande ɓe miɗo mari problème. Problème o. Papa. Oui. Aray, koko yewtuɗen nde balɗe ɗo fof fii mon quoi. E o sonnaajo ɗo, ko mi faala tikkude. Tigi tigi on tawi si Allah no moƴƴi hakkunde amen. Enen mi inni, ɓay na menen tun ɗiɗo jotto haalda ɗum no moƴƴina. Mi addu mo kisa mi holla. Kanko, o wiyee Fatima. Nana toon, Khadija. Masha Allah. Alhamdulillah. Mi weltike. Mi weltike. Anndi goɗɗo weltotaako haa o wiya haɓɓee lan. Hannde ka won ɗon ɗo. Ko mi yiɗi yo ɓuran woo, ko mi yiɗi yo ɓuran, ko ɓiɓɓe am. Mi yiɗataa goɗɗo goo ka yaasi yo ɓuran, sinaa ɓiɓɓe am ɓe. Sa ay miɗo cukki ma fii ɗum, no gasa ɓay a fuɗɗike a annday nafoore mum. E Fatima, fanni mawɓe ma woni? Ee, ko ɓiɓɓe mawɓe am. Ko ɗum wonɗaa waɗde golle? Mi yeeya ko Madina. Ah, on mi yeeyata? Ko conci mi yeeyata. Conci o? Ko ɓen wattoto exemple tiggiiɓe ɓen, e buumiiɓe yudunaaje ɗen, quoi. Kañum ma e worɓe ɓe, e ustaas ɓe. Ah, machallah. E ko mo walliti ma heɓuɗaa ɗum? Ko biro am, ɓay baaba en am feƴƴini. Ah, e Allah. Ɗum ñaama ko noon. E mi weltike. Anndi si ɓiɗɗo ma no tiggude, a nanay ɗi fof, a yiyay ɗi fof. Onon tiggindirayɓe ɓen kadi, on yiyay ɗi fof, on nanay ɗi fof. Kono mi anndaa jikku ma on tigiri tigiri. Mais mbaadi ndi mi yiiru ma ndi e ɓornateeri ma on, ɓornateeri juuɗe. Yewtereeji ma ɗin ko yewtereeji haqiiqaaji. Mi weltike moƴƴa mum. Anndi ka hoore leydi.